boy baccano wol ladde tan a yiyata aɗa wayno jiɗɗo sankade ni law yil ladde abartu wuur seeɗa kam ana wol ladde tan no biɓe hannde ɓe wayri yiidam ɗum tagi mi abbadema ga hen hande le wandu o wayi hammadi ayde feere ko noon tan a nanani mawɓe mbi so wuuro weeli ko ladde jara eyi so a yi wuuro weeli ko Allah e ladde kadi alay saago somi wonani ladde holto gonɗami ɓaade mi ɗannaki sabu on kay fewnude guesam ndungu ari hannga de walla sappo mbaɗa duppa eyi ko ɗum rek boya mum probléme a sa haaldama tan gadda puluruji ma ɗiɗon ndi a goto wawa famde mbiya Allah waɗo wiɓa aɗa wajo yimɓe occasion fa wuuro oppa payon kon paya ladde an fa wuurani an anda fof no jiɗɗa waade ni boy ɗum ɗo a sikken nafma ɗum ko nafan ma ɗo kon ɗo gueson aɗa duppa ka soppa moƴƴata moƴƴita yalma fawde wuuro goppa ɗum ɗo boy artira hakkille o jawa hallaji ɗi kaltaɗi min somi nanggani ɗum ɗo holko nanggami ɗum tawrimi baba min jogui alay saago mi nanggani ɗum ɗo mi yiyani goɗɗum somi yini goɗɗum tan mi woppat sa yi mi woppani tan komi yiyani goɗɗum boy ayinen ɗum bonni en ɗum haaɗe ɓamtade ayi neɗɗo waɗɗo hunde tan wiya min ɗum tawrimi babam sa tawri bama ko fewani ka woppat i sa tawri bamma ene yaha ladde an uppaya wuuro i sin ɗum noon wanno ɓamtare kay anno saari a remata sin ndema wonno ɓamtare enen en ndemata wona mamiraɓe men ko ɗo ndewi jatiraɓe men ko ɗo ndewi enen garen ndewet noon ɓiɓɓe men kadi gara ndewɗon iɗum kay wadde waɗa ha barke eyi bacce so tawi wonko wone ɓerde ma daltina kalana kam saabu kaɗa haala ko kalata mi calcule hakkillam ene wayno kono ko comɗa e ɓerde ma aɗa yiiɗi haalandemi ni eyi ay kalɗa ko nande gonga mais kadi sa ƴeewi hatma woppude ko joguiɗa yataw a yi ko ɓuuri ɗum e pular ni wiye adama woppude ko nannguɗa e jungngo ma yataw a nanggui goɗɗum wara abboyade goɗɗum noon ka hebde wona kadi ko nanngunoɗa e jungngo ma a yeewi a woppi duttonoɗa ɗum taw trop tard perdi a faami ko jimi haalde ko saabu kadi pular ni wiye lingu koyngal woto ɗum woppini lingu jungngo est ce que a faami e boy ayi min ko konɗo puloron celin kala eyi eɗen mbawi haldude tan taw haalana konɗo puloron puloroji sa neɗɗo miijoto hunde tan haala wiya pularo wi taw ko fena ɓollat an mboɗo haalde e babiraɗo goto wi kam e hammadi sa seeri debbo to holɗum lawol galle bamuɗo mbimi tawno wona gumɗo so tawi gumɗo ka hollat ɗum galle mum non wona ɗum ayi so yi mboɗo haala pular tan ko ha mbawa jokkitire hakkille ma pour paama e wona haydara taw an joni a yi wotomi rew an ete aɗan galle mum jooɗi hay hunde a fewnani joni hol programme ma way min jiyatama ɗo kay komi jalto wuuro ngo kono ɗon gueson kay mi pawoji ɗi mi hollataɓe yesso ni hikka kay komi naata e Europe ma lan tan ma avion eyi wona rawande mi yina aéroport duttami hikkam inchallah ko nder paami ettemi haalantama joni ma gon semori joni ndungu fuɗɗima tobde e ma go en deeƴi saabi eyi ha nder Espagne taw ala probléme hay o ƴallo ma e nawdem sa hulani joni an Hammadi mi namdoma an rawane a yi hen mbiɗa ha aéroport France a ruttama joni rawane holko tagma ruttede i rawane tagui mi ruttede komo tawni aéroport o min pamodirta i kanko haalata anglais imin kalami ko français kadi ha ɓoy watti haalde français tomi français france o e france afrique o wona men jiida min donki famodir ya ɓoy ko hasida tan wawno ɓinnindeɓe o nanggui o ruttinimi joni an rawane a ruttinama guila rawane aɗan ɗo aɗa wawno fewjude feere kam pour gongol so yimɓe mbasa ruttinede a haalani gonga français ko français tan aɗa wawno français tan pamodira ɓaade a janggani guila rawane ha fade joni tawanno kam hayso armi warma kam a watti haalde français kam Hammadi kamɗaɗo aɗa jooɗi ko boy jangde o kecci min mi diwi jangde eyi rawane Allah hoddirani taw naata français hikka Allah hoddiri hikka komi naata o daram tan kowoni hes daɗani guiɗi an heɓ ɗon tan ardema